mbokki Sénégal mbokki àdduna rawatina yéen waa diaspora bi añu leen di yégal ni jaaxle jeex na ak Ndiaye Immo waaw Ndiaye Immo dafa ñëw ngir taxaw leen ci lépp lu jëm ci wàllum vente de terrain de 150 mètres carrés 200 mètres carrés à 300 mètres carrés ci anam bu xéwale te yemul ci loolu Ndiaye Immo daf lay accompagner ci wàllum tabax toppal la say papier ba mu leer nañ kaay ma wax la les terrains sont disponibles à Bambilor boo jugee Dakar c'est juste à l'entrée bu dee zone de Diender bi sorti Bambilor te Ndiaye Immo nag terrain yi sori bu dara ak route nationale bi pour ay villas yu garantie sol dior non inondable déjà habité seet sil gaaw Ndiaye Immo pour plus d'informations contactez-nous au 77 267 03 33 ak Ndiaye Immo jaaxle jeex na. min mi jottaka e ɓeeɗo ala ande bandiram artan oɗo e oɗo min mi joddetaka e mabɓe soɓe sohli kam yoɓe haalan ma après kalna ala ar jooɗo ko yewtere woni ɗo ar jooɗo sa yiyani ko ganduɗa natta nder ar jooɗo emin goni koye yewtude kadi sabbi Allah ewo ɗum façon ko jam tan kala ko jiiɗe aduna ko jam ɓuri no foti yero min ko adi fof min komin garamba sabu neɗɗo so ummima galle naata e galle tan ko korsa pulaar wiyata ko ko yitere yahata ɗo yiɗa kono koygal ɗon ɗo yaɓni yiɗɗo ittani min to addi min ɗo wonde ko heeki addi min ɗo ko jokkere enɗam e rewodirde Allah hakkude yimɓe e yimɓe komin garɗo ko noon hunde fof yira haali o ƴettima o yenni o fii te mi sikko wona fonno yaade mais ɓiɗi ɗum sama fuuɗu sa mbaɗi ɗum ko bonde puyɗe ko aduna kono kala ko jiiɗe aduna kono yimɓe Allah tagi yimɓe fandari waɗi yimɓe tankuɓe yimɓe ɗayɓe seeɗa mais ko noon togore Allah waɗiri noon kadi fawde ene muusi fawade ene muusi sako noon pawɗa kadi mo ganduɗa kadi wona fawa tan wona joguiɓe no fewi ko débrouillard wona ko débrouillard eyyi ɗum noon jomum sikkata mette ɗe kam fawi ɗum to wona mette ko noon tan Allah waɗiri ɗum noon chéri pour yewtide maɓe ɓittino décision min han kadi yaade mais pas hodde Fouta appartement goɗɗo ittumi appartement ɓurɗo to gonnomi ɗo imam kay sa ummima ɗo poɗɗa ruttade ko non wawa dañde oɗo ko ruttagel Foutam nani France am nani kokko am nani boisson am nani woy la hankkadi mi ɗannimo ɗo woy yallah faam no poti yero noon guinno wi tan bon aduna ko bolle puyɗa no poti yero min komi jahowo jarani kala ɓolni yeeso ha ɗum waɗi fawde nandi fawde muusi mawnon komi jahowo mi fiyama ɗo ɓe ƴettama ɗo mais mi muñal koye aduna woni hunde fof haali a yan kay e fiyama hen ɗum ɗo woni ɗo ko capannayyi ujunere ujunnaje nogas ɗo ko a ujunnaje nogas ɗe komin wallitide yero min mo wona koɗo mo gandanɗa somi ari e nokku to mbaɗa ñaama tan to mi watta fodde mi watta participation am minnene ko ñamonon ɓe o eko ñeranon ɓe wasta tan ko ñamli hen aduna ko noon wasta holko waɗen ko wawɗa bon joni minne mi participe hen ujunnaje nogas e banggal makko ujunnaje nogas kadi mi accitma an joguitoɗa voilà donc poti yero paran ujunnaje nogas won ɗo totum min mi heydani min mi wona keyduɗo min mi wona keyduɗo a nani ko wiyata ko a nanani ko moodi wiyata ko a nanani ko moodi wiyata ko haala hakkude meɗen jew min mi heydani mi yelaki mi wertaki juuɗe mi wirtaki koygal mi wertaki dode
no paamer toon son jogimo mballuɗon mballe koye mon no un point de dosatere quoi yero teddungal dasetake ronde min mi dasata ha dote teddungal warño ayi ɗum koye ɓe ballatirma ɗum mo kala ina andi jangde koɗo no wayi musni e oɗo jamanu mo tolniɗen dépassement ala ko tolni ko wona 2000 francs a ñamdima bitikaji mi naati e jeereji soko babam en ñañi teddungal tottudema ɓe jangginanma aduna ɓe jangginanma aduna ɓe kollanmane e won ko mbawi janginde hakkay On ko mbawi koɗe janginde. teddin muña ha koɗo wayno ngel do 100000 ngel do 100000 ni me jangginami aduna min mi ñaami million noon ayi ɗum mi ñaami million noon ɗuma ngel 100000 ni Asa ni hokkam seeɗa yara ay hannde ko ñalawma yewtere ko ñalawma teddungal jarama jarlungal jafondirama yasin ko limlimaɗa ko jarani ruttinɓe kalis o c'est bon hay goto ruttata ɗum ko ɗum wonno haala ka dima ñamata ɗum mawɗom goro yewo jaafoɗon kam an sa haalimi fuɗɗa hen haali c'est vrai c'est vrai an woni jinnaɗam oui jaafoɗon kam tan yew min aɗa andi kam mboɗa anduma an aɗa yinno kam ariane ami an aɗa yinno kam mboɗa yinno ma min wiɓam Allah hottirani min wiɓam hayde komi hande hande en jewtat tan hande ko ñalawma yewtere orta kam tan a nani kam min mi takkatama hande ko ñalawma yewte aɗa yinno kam mboɗo yinno ma Allah wi ala a nani aɗa andi kam mboɗo anduma a Allah wiyam wi yiɗama fof kay tahi minen kadi mboɗo yinno ma wonko kaldunoɗen Allah hoddirani Allah dari mi yi Amadou Tidiane yiɗi kam mi yiɗimo resi kam min noon mboɗo yarloma mboɗo yaafo a dañi chance ko ɗum tan a dañi chance a ɓole attendre sali quoi a dañi chance mawɗo sayi on ɗon nadda ko jeeyge ɗo gina naati a janna gino wuuri oɗo so resinomo natataɗa ko jeeyge safara jahannam baaba joni joni kam ko yeyteno haade artiteno eyyi en kaali ko ponnoɗen haalde ko Allah waɗi yaro yiɗinomo o yiɗino ɗum Allah hoddirani Allah hoddiri ko hakkude mon yo Allah waɗa noon jaam taare koye masala ha ɓurmi ande aduna noon probléme ko ɓurmi ande aduna noon woni debbo penowo debbo takkowo yimɓe ara hande mi haala min mboɗo barduno e ma min ara mboɗo mi meeɗi bardude e ma min somiɗo barde ko kaali jiɗɗo mo yiɗa ko wonɗo Ama kaali jinnoɗo mo yiɗa en kaali gattata e makko ɗo ami tinnoɗe e dewgal mon ngal inchallah wona haala ma yooɗi feewi Amadou Tidiane ko gorko ma Amadou Tidiane yo Allah waɗe dewgal ngal barke amin minne ko mbiɗa ko aɗa heddoɗo mbaɗa yaaɗi hen nde sa ruttima Fouta ko célibataire gontata lantalli bon arnoɓe hande amine korka ine yaare 15 mi anda 26 mi anda ni mi natti nangude ñalawmaji ɗi kono mi yimɓe fof kooti ha heddi an aɗan tallo a waynaki a préparé ani a jeewani pour wiide janggo kora wiye ɓaawo janggo ko nanguma ɗo ha joni yero no keppirɗa mi hootani noon mbami heppude hoodde ala heppani gila jaggumi ɗo ñalawma son woppano o saaha mbaɗon Fouta eyyo a nani min jimi famde tan so taw ka fellidde wala min kam kotowo yero a wata nandani hen kami kotowo ko aysata nangui kam ɗo wallahi min ko aysata nangui kam ɗo somi felliti hunde neɗɗo wawa nangude min somi felliti mboɗo hoota mi areno ko mboɗo hoota hay so joom galle o haali komi koto saabu a wona neɗɗo min noon aysata ko ɓiyam omo jogui gueɗele yam a nani wawi yo ɓerde ma ɓuuɓ wona ka jiɗɗo yam hoot a wona dimo a wona dimo ko an woni dimo seede allah omo juuloy a wona neɗɗo moƴƴo omo juuloy min kam koto yero omo juuloy an woni mo wona aɗa dimo hootanno a hooti a jetti bagage ma o moƴƴi moƴƴi a jetti a wona neɗɗo moƴƴo ala place mi yiɗa kalis ma mi yiɗa kalis ma wona ni an ka miskine yero min ko ka miskine
ko miskin an ka miskin ande kam bingel miskin eyi an ka bingel miskina ɗum woni complètement yam e ala fulla ala fayda ala fulla ala min fayda namdiɗo tan min kam jama koto nan noddine min kami kotowo jama no noddina ya juuloy a warta ya juuloy ya juuloy golle puyɗe bolle puy an ka neɗɗal sowas an ka sowas yero oto witam ka sowas witam sowa yero ka sowas mimami witam ka sowas holko woyata koy ka biɗom ko mande hootata ɗum no jari boji annen kawyore aɗan ɗum kam yoɗani o ari ɗo hen hani hen kay sa wimo mande hootata ɗum ɗon ni en metti see kadi hay min mi waynimama comme koto janggo ma ala ɓawa janggo an mi wiyandima ya hoot kanko komi namdidomo tan mane jahata o anda so taw mboɗo waɗanamo préation o anda so taw wonko jinmi sodantemo o anda holko jinmi wadde tan jomum wiya ho tan komi jaho kawyere sen kaldani gon kalden fenan an minen foof de min gummi ko Fouta min garema joni kanko faɗa waynoma a meeɗi yiide koɗon wiye mande kotta sa wi noon kay firti ka rewima min noon kamɓe soɓe kooti min ɓe goppata ham ɗo hay min komi jahowo janggo ma ala ɓawa janggo komi patuɗo Fouta mi anda noon an ko kalɗa hen an oto yaa an wawi defde sosuji an wawi defde ko defete ko an oto yaa kanko mbimo temin komi namdidomo tan kawyere wadde ko ndefu ngu jojjinirɗa kam ɗo a riwo mamam sa riwi mamam kay min mi rewat caggal makko a wonde kote moƴƴi moƴƴi kote bisimilla moon awol fuutinen ɗon moƴƴi yim ƴewya mamam ko en ɗum ko wonmi wondaka kote Aïssata ar mi dari mi dari woni noon baba kami koto kam duttotoɗo wuro babo en kaldano ɗum ɗo en kaldano ni a wino a jooɗoɗo ha korka maaya mbaɗa ɗo korite mi natti wawde Aïssata wa koɗo sa yeehi ha watti wiyede aɗan tallo arno fof mbaynim wopmin hoota mbaɗa yiya min kam mi pari bon pour hodde bon min kam mi felliti hoota korko gasi ha pari wona wi o annani ko wi ko yo salmina noon furankoɓe ayyiro mi waynakima ko ɓiyam mbaynim min so taw ko min tan mi natata e haala ma yaltiyam so taw ko min tan mi natata e haala ma gasi noon hanti yeyi a waynade foti hana ma addu jam mbab muyde o noon ko waɗat ni kadi kayna addu isat ba ala mi hootat goggo e an ko woni ɗum mi hootat goggo an wiyanima haydara a waynaki a waɗani haydin goggo a famande mi añat wiyede ko mamam wiya ko mamam wiya mande hootat minen yiiɗa wiyede noon dimmo jeeya ɗum an ka hasido a no kaja an deke ka ko won dimo tan noon no ka hasido mimi ko won dimo tan no o wiyaka noon fotata ɗum ɗon pourtade emi noddimo min e ma tan mi wima an neɗɗo kala no wawi yaade hay heddo min ma galle yimɓe jam o par ce que mi wima ko defata ko safi ko an defata ɗum e galle o mbimami aɗa wawi jooɗade jattinma on ɗon awowa yaltinma makko mbiya yo jooɗɗo Aïssata he haala ka yoni tinno meeñi baba hoto wi noon mi wajananima haydara mi soɗananima hay jorki julde mi siwa sorandema ala probléme anne hay hutti julde mi sonnanima anne mbiya a yaha to de waɗe kam ni Aïssata won ganda koɗo jeeya ɗum koɗo si ha watti wiyede nen tallo yo hoot anani marene koɗo talli ha marlawuja fof gasi koɗo wiine woto tallo koɗo gasni marlawujam nde koɗo gasni marlawujam fetta man nene koto fetta man nene ɗo e ɓiyam nen ɗo ala fulla ala fay an haasiɗo ka neɗɗo bon ko tawi mo wurinare tan imama an aɗa wiya mane kotta mbiya mo wuuri aɗa arta
lubam saga min Accu mi wonta jankane. ala wonta jaamu yande min mi rewon mburu lubam mama ka Lubam. bandi a eyyi a fuɗɗatima eyyi wallahi mama ka bandi yimɓe jaabiyaade ari mi yaade yadanema ya mbuur eyyi golle poyi ɗum woni ko kawyere haalata ko ko haaje sami moni yettima he bonno mburu kawyere min jehi en jiide yo girgil mbimi e paɗe kam mi ala jani yo Allah wat jani yo Allah wat jani mimi yo Allah wat kadi salminone kam fuutankoɓe salmine kam dooru mar sande salmine kam wallahi aɗa ñaagi duwa E Mara wallahi aɗa ñaagi Mom duwa ñaag. woya momi yam hay yam yamde kay. momi yam A to an hay waynade a wawa de Eyi. ɗokka ɗumen jam eyyi galle o wone jaam baba e mi wone jaam galla baba omo riiɗomo ya baba piit baba piit baba Nia Imo, votre agence immobilière, vous propose des parcelles à 150 mètres carrés, disponibles avec un emplacement stratégique, calme et déjà valorisé, situé à Bambilor, derrière Cité Comico 5. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 267 03 33.